Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hande oɗo ñalawma aljuma hawri ko 12 lewru janvier hitande ujunaji ɗi nogas nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ene wayno fof ko habaruji men international ko toon to cour de la haye mo justice ɗum noon ko suudu ñawirde international gonɗo toon to lahe hono kamɓe Israel kadi ɓe ñalli ko defandude wiide wonde ko ɓe mbaɗani ko Afrique du Sud takkunoɓe ko ɗum noon ƴeewen ko haala toon hannde hono toon kadi de to maayo woɗe o mbiyata mer rouge ne wayno ko kamɓe Angleterre e américain ɓe mbawi kadi bombude hannde yimɓe jeeyaɓe to Yemen wiyeteɓe Houthi en ɗum noon ko yimɓe felnoɓe walla yimɓe waɗannoɓe bonandeji ɗe mbiri e batoji civil en gonɗi toon de maayo rouge habaruji ɓen international manam en toon kadi toon to Mauritanie ƴeewen kadi hono oɗo Sadio to banggue Rosso hono goomu toppitiɗo ko fate magol oɗo pont gonɗo hakkude Rosso Sénégal e Rosso Mauritanie ene wayno ɓe goni koye ƴewde wadde indemnisé yimɓe ɓe ganduɗa ne jogori perdude hen business aji men sibamude oɗo pont habaruji men international manam en toon kadi to Sénégal commerçant mauritanaji goto ne nangga toon to Sénégal taw taw mo jogui kalis keeɗo taw ko biyeji gona gonga habaruji men international cakkitorɗen ko jokkodirde Tijane Niang joɗaniɗo en toon to Nouakchott o rokka en kadi ko jogonino hannde ko fate coftal ɓalɗe donc ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal siftinɗon tan hannde ko aljuma hawri ko 12 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati men gartu detuji joni oɗo journal. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira moon eɗen ni hono toon to États-Unis ene wayno ko toon to donc e nder habaruji gomiri ɗi toon to CNN hono kanko ambassadrice mo États-Unis gonɗo toon to Nations Unies biyeteɗo Linda Thomas ɗum noon o woy e nder konguɗi ɗi o ƴefti hannde toon to batu Nations Unies o wi wonde komo sali konguɗi taw ko yimɓe jeeyaɓe laamu Israël surtout ministre uji Israël naaɓe sarɗiyankoɓe Israël taw kaali ko gueɗe ɗe ganduɗa wi wonde ko yimɓe honnoɓe toon to Gaza taw ko Palestine naaɓe en poti kañumen igguinede jaltinede Gaza walla kadi ene wayno ko won e won konguɗi ɗi o haali kadi o wi ko won yimɓe kadi hohoɓe Israël mbi ko Gaza no wuuro no foti ko momtede ɗum noon ko hunde nde o wirni ko gueɗe ɗe ganduɗa ko haalluji wona haalluji responsable ko haalluji kadi gadduji fitina ɗum noon kanko Linda o haali kadi o wi wonde ko yimɓeɓe ene wonɓe toon to Nations Unies ene wayno continue no kaala ne peela Israël ko gonga kono noon yimɓe poti ƴewtade aussi ruttitade événement bannoɗo ñande jeeɗiɗi lewru octobre ɗum noon ñande Hamas yanno toon to Israël e kadi yimɓe ne poti haalde hono ha hande yimɓe Israël naaɓe ene wayno ko dahaɓe taw ko Hamas nawi ɗumen ɗum kadi ko ɗum woni ko haali o wi wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko yimɓe wonɓe toon kadi Nations Unies poti kadi ƴewde caɗele gonɗe oɗo Sadio toon to wiyete West Bank ɗum noon ko toon to autorité Palestine woni hono mardi ɗum Mahmoud Abbas donc kanko Linda Thomas hannde o haali o wi wonde ko laamu ngongu toon to West Bank kañum mo foti ƴeftude peeje ɗe jogori no wawiri laamade toon to West Bank ɗum noon ko siftinɗon tan e tugnade kadi article no haaliri ko tugui tan haare nde no fuɗɗi nde ñande jeeɗiɗi lewru octobre ha ɗo gonɗen ɗo ene won kene wona 150 neɗɗo warama toon tan to West Bank hande habaruji men to États-Unis tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden o haali o wi wonde ko gongira e gonga hono kanko ministre toppitiɗo ko fate défense mo États-Unis ene wayno o welsindima pour communication walla jokkodiral won hakkude makko e kanko président Joe Biden kono ene wayno ko kanko président Joe Biden hande mo jogui hoolare e kadi mo continue liggudade Lloyd Austin ene wayno ko goppiriɗo walla Lloyd Austin ko ministre défense mo États-Unis ene wayno ko jiitaɗo oɗo dumani no wonduno e probléme uji cancer ɗum noon ko cancer ɓooƴe caggal muɗum ko ene wayno ko haade ɗum ɗon andede kañum hoore mum naatino hôpital ene wayno oppirinoma ñande 22 décembre e caggal muɗum kadi ruttiti hakkude go janvier rutti kadi hôpital e darorɗe lewru janvier ɗum ɗo fof taw Maison Blanche tinani ɗum ɗo fof kadi taw yimɓe fotɓe tintinede wonde tinani o sellani ɗum ɗo fof ne wayno ko oɗo Sadio hono kamɓe républicain ɓeɗe mbaɗa e makko kanko président Joe Biden pression pour wonde yo sekka hono
Louis Austin habruji men international e tungnade kadi ko ummi toon to BBC hono kamɓe États-Unis e Angleterre ɓe mbawi neldude bomboji kewɗi toon to Yemen ɗum noon ko bomboji ɗi henna ko sibabude ɓe takki wonde ko yimɓe wiyeteɓe Houthi en ko yimɓe jeeyaɓe toon to Yemen en continue ene jogui batuji mumen bomba batuji mawɗi taw batuji mawɗi ɗi ko batuji commerçant e gueɗe mbaɗ noon ɗum noon ko caggal nde ɗum waɗi nde hono kamɓe yimɓe jeeyaɓe toon to Yemen e surtout ko hohoɓe ardiɓe laamu Yemen mbi wonde ko États-Unis e Angleterre ene poti yaltude kala ko wiyete en mer rouge par ce que ɗum ɗo ko tufɗe mabɓe kamɓe Houthi en walla kamɓe Yemen naɓe ɓe jahani tufɗe ɗo États-Unis woni walla ɗo Angleterre woni ɗum noon siftiri noon tan ko kamɓe États-Unis e Angleterre ko kamɓe ndendi hannde peeje wonde bombude toon to Yemen ɗum noon ko position ngaji walla ko nokkuji ɗi ganduɗa en kamɓe Houthi en eɓe kutoro ɗum surtout werlade toon misilaji e tungnade kadi ko yalti e habaruji hono kamɓe États-Unis ene wawi ɓe neldi toon misilaji biyeteɗi Tom Hanks ɓe neldi toon kadi misilaji goɗɗi taw ko misilaji gummiɗi toon to sous-marine aji mabɓe toon gonɗi nder ma he ko wawi wonde fof oɗo sadio anda kono foti yimɓe mayɓe toon to Yemen kono noon ɗum ɗo fof e tungnade kadi ko haala hono kamɓe États-Unis e Angleterre ɓe mbawi kadi hutorade avion ngaji biyeteɗi Typhoon taw ko ɗum ko Angleterre jeeyi ɗumen pour wawde bombude kadi toon to nder Yemen hande anda ka rawno foti yimɓe maayi toon to Yemen kono noon e caggal muɗumen wayno ko yimɓe hohoɓe walla ardiɓe leyɗele ko wayno Jordanie ko wayno kadi leyɗele Iran kañum fof konde ni ɗum ɗo en mbi wonde ɗum ɗo ko ingérence ene wayno ko États-Unis e Angleterre nena tooña Yemen surtout en nadde leydi mum ene bombarda ɗum ɗoji mum ene bombarda e nder leydi muɗum taw ko ene bombarda leydi mum ɗum noon ko kullol kadi jogonolngol ngol États-Unis joginolngol hoto haare wonde ɗon to Palestine nde ɓeydade yajji ene wayno ɗiɗo bombardement ji bombude toon to Yemen kadi bombude surtout position ngaji ɗi ganduɗa kamɓe Yemen naɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe Iran supporti ɗum ɗo fof ko ɓeydade ko wadde provocation beele haare wonde toon to Palestine nde beele ne yaaji habaruji men international hande toon to cour international de la justice e tungnade kadi habaruji gumiriɗi toon hono kamɓe Israël ene wayno ɓe ñallidi ko defandude koye mabɓe ko fate en Afrique du Sud ko takkunoɓe hanki ko Afrique du Sud ene wayno arini toon hanki porti plainte ɗum noon wi wonde ko kamɓe Israël ene wayno ɓe mbaɗi koko wiyete génocide noon ko hutorade doole ene wayno toɓɓude leñol mum wiide no momtu ko wiide momtu ɗum noon ko noɓe kalirni mbi wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko Israël naɓe jiiɗi ko momtude Palestine naɓe jiiɗi surtout ko momtude yimɓe wonɓe e Gaza ɓe taw ne bomba ɗumen ene kala ɗumen ñamde ene kala ɗumen yarde e kadi ene posta ɗumen e jaltu leydi mumen ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kamɓe Afrique du Sud ɓe mbi ɗum ɗo ko tungnade kadi e kuule des Nations Unies ɗum ɗo fof timmi wonde famnude ɗum ɗo firti wonde ko génocide Israël waɗata toon to Palestine ɗum noon ko wawi wonde fof ene wonde kamɓe Israël naɓe kamɓe ɗuɓe ñalli hande ko haalde ɓe mbi wonde ko kala haareji walla kala bombardement ji ɗi ɓe mbaɗi toon to Gaza ene wayno ɓe mbaɗi ɗum ko pour défendude koye mabɓe ɗum noon koɓe janano sawba c'est-à-dire ko Hamas yanno e mabɓe ɗum noon nde Hamas yanno e mabɓe nde kamɓe ne goni koye habtade pour défendude koye mabɓe ko wawi wonde fof ene woni caggal muɗum hono kamɓe Allemagne ɓe mbawi wiide wonde ko ɓe rejeti ɓe caltima wonde ko Afrique du Sud ko haali ko wi wonde ko Israël woni koye wadde génocide ɗum ɗo wona timmani génocide ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe kanko premier ministre mo Israël Benjamin Netanyahu kanko hoore makko o windi ɓe taɓɓatake faade gardiɗo leydi Allemagne surtout nde oɗon daari kañum hoore mum publiquement wi wonde ko complainte baɗaɗo toon to cour international de justice mo laahe wonde Israël waɗi génocide o wi ɗum ɗon wona génocide kamɓe Angleterre e kamɓe États-Unis hay soɓe kalani ouvertement ene wayno kadi kamɓe koye mabɓe ɓe dakkodirani Afrique du Sud complainte mo waɗi toon o ɗum noon ko jiita e ɗum ɗon e nder ko conflit ji baɗɗi toon to mer rouge no mbirɗenade ni hono kamɓe yimɓe surtout yen ardiɓe oɗo mouvement walla ndeɗo oɗo gom yimɓe ardiɓe ko wiyete en Houthi en noon ko haɓeteɓe wonɓe toon to Yemen taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en Iran ne siporde ɗumen ɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɓe ɗaɓɓi ko yacci hono Angleterre e Amérique yo jaltu complètement e maayo rouge e gueƴe boɗejo ɗum noon gueƴe boɗejo avion ngaji batoji mabɓe gaari toon en ɓeydi hewde ɗum ɗo fof noon ko sibabude haare wonde toon hakkude Israël e Palestine kono kanko Mohamed Ali al Houthi
wani ko kanko ardi oɗo groupe huti en attaque groupe révolutionnaire gonɗo toon to Yemen wi wonde ko il faut ko américain ji e british en jalta pato leydi mumen par ce que kamɓe ɓe kaɓani mumen ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe huti en ɓe critique attaque mo ganduɗa kamɓe américain ji e Angleterre ɓe mbaɗi toon to huti to o wi wonde ko américain ji ene wayno ko onon kon yimɓe nazi en e kadi ene wayno ko janɗon amen ko ɗum ɗo fof ko gueɗe poɗɗe wiyede ko gueɗe terroriste donc wi wonde ko o taki ganndo américain ji Angleterre mbi wonde ko kañumen koye mumen ko yimɓe tiɗɓe koye kadi ko supporteur uji ene wayno kadi ko jiiɗa aduna o deeƴa ko wawi wonde fof ene wayno caggal muɗum Iran kañum hoore mum haali wi wonde ko kañum hoore mum ene ma continue supportude huti ma continue aussi supportude Hezbollah e kadi ma continue supportude Hamas ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno namde oɗo saha joni est ce que ɗum ɗo ko provocation kamɓe américain ji e Angleterre ɓe mbaɗata pour wonde haara nden ɓeydo yajji alors ko kamɓe koye maɓe ɓe kaldi mbino ɓe jiiɗa haare wonde toon to Palestine de yaaje e région o mbiyata ko à suivre ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe américain ji e Angleterre ɓe toɓɓi kene wona 30 nokku toon to Yemen ɗum noon ko pour wawde muñude noɓe mbiri ni gueɗe ɗe ganduɗa ko toon missilaji berlatono walla toon missilaji pewntono e drone aji e gueɗe mbaɗ noon habaruji men international ha hannde ene wayno ko kanko président Macky Sall gonnoɗo jillinoɗo Mauritanie tugui ñande alhamis nde ene wayno ko visite makko toon to Mauritanie gasi hannde ɗum noon o wawi haade makko yaade kanko hoore makko wawi inaugurde ambassade mabɓe keso mahaɗo toon to leegal biyetegal Tavragzen ɗum noon e nde uddita nde o waɗata nde o inaugurte oɗon ambassade nde tawa noon toon ko ambassadeur mabɓe toon ambassadeur Sénégal gonɗo Mauritanie biyeteɗo Birama Mbagnick ambassadeur mabɓe biyeteɗo Birame Mbagnick Mbagnick Diagne kañum wonno ambassadeur mabɓe toon to Mauritanie e kadi ene wayno ko ministre mabɓe toppitiɗo affaires étrangére biyeteɗo Ismaïla Madior Fall kañum hoore men tawano oɗon cérémonie ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Macky Sall way kanko kadi Mohamed Cheikhou Ghazouani ɓe mbawi yiidude laabi kewɗi noon ko toon to aéroport e kadi toon to palais présidentiel mo Mauritanie ɓe mbawi kadi dakkodirde wonde ko il faut ko ɓe titina jokkodiral moƴƴal gongal hakkude Mauritanie e Sénégal ha ɗum kadi manam en toon to Rosso Mauritanie en wayno ko tugnade habaruji gommiriɗi toon hono kamɓe comité toppitiɗo ko fate magol hono pont gonɗo hakkude walla meheteɗo hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal ɓe mbawi joɗade hannde ɗum noon ɓe mbaɗi goomuji toppitiɗi ko fate ƴewde hol yimɓe ɓe ganduɗa ene jogori perdude liggueyaji men walla ne jogori perdude business aji men si babon oɗo pont so mahama pont noon so mahama e yeru dokkaɗo toon ene wayno ko kala liggotonoɓe e bac gonnoɗo hakkude Mauritanie e Sénégal o ɓeɗon ma perdu liggueyaji mum kala kadi ene wayno laakonto ko son gonno laaɗe kadi gonnoɗe ɗon nawannoje yimɓe ya garta ɗum ɗo fof ma perdu business aji men ko jiida e ɗum ɗon kadi ne waɗi nokkuji ɗi ganduɗa pont o hawnaki wonto mahate ma rew nokkuji ɗiɗon nokkuji ma wood ko heela hen ɗum ɗo fof ko ƴewde ɓeɗon jogorɓe lebtade hen walla jogorɓe dañde hen caɗele walla dañɓe hen caɗele oɗo saha joni holko poti rokkede ɗum noon ene wayno ko toppitiɗo ko fate hono gouverneur trasa biyeteɗo Mohamed Ould Ahmed Mawlud kañum haare mo wi ko gouvernement Mauritanie ene waɗi jokkodiral manggal hakkude muɗum e Sénégal ɗum noon ko ene wayno ko oɗo financement international ko pour madde pont donc e wayno ko kala yimɓe hoɗɓe nokkuji banggueji rew e banggue worgo foof taw pont o taw ɗo rewata ɗo ene wawi addande men caɗele ɓeɗon ma mbawa wawde wallede pour ha mbawa yoɓede won kalis won ɗum noon kadi ene wayno ko kadi toppitiɗo ko fate magol pont ngol biyeteɗo Ba Ould Sidi Ahmed Ould Abdallahi kañum hoore mum haali wi nande ko ɓeɗon foof ma potte e kadi men foof ma ƴeew dossier mum ma rewe taw ne laaɓi taw kadi ala jinguere wonde hen pour ko goto foof wawi rokkede wawi yoɓede taw ne yooɓe ɗum noon ko ɗum woni ko yalti toon to Rosso hande tugnadi kadi reportage gummiɗo toon hono kamɓe délégué ji ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko sikkaɓe ne jogori dañde hen caɗele e organisation ngaji communauté ji gonɗi toon to
diwan oɗon ene wayno mbawi yettude kadi hon autorité ji local gonɗi toon e kadi comité pellital mumen kala ko mbaɗata tawne leeri hande habaruji men international toon to Mauritanie e tungnade kadi rapport bindaɗo taw winde ɗum ko mbiyata rédaction cridem ene wayno Mauritanie oɗo e konngol ministre makko toppitiɗo ko fati e économie et développement durable biyeteɗo Abdou Saleh Mohamed Saleh o wi wonde ko Mauritanie oɗo sa joni jogui caɗele seeɗa ko fati kalis surtout yen réfugié ji walla yimɓe ɓe ganduɗa arɓe toon to ene molni toon toon to Mauritanie ɗum noon ko banggue ko mbiyata hoddu sharqi tugui tan hutande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayi ha ujunnaji ɗi nogas tati ene wayno ko ɓe mbawi dañde yimɓe hewɓe natɓe toon arɓe sornade toon to région gonɗo e hoɗol sharqi koɓe kisnoma won 59 ujunere ene wonti joni ken wona 112 ujunere taw ko yimɓe arɓe toon molni ɗum noon ko tumnadi kadi tumnadi kadi e limore nde ɓe mbaɗi nder mois de octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ɗum ɗo fof noon ɓeɗo yimɓe fof noon noɓe mbirni ko yimɓe dogɓe siba bundi caɗele gonɗe e oɗo saaha joni toon to Sahel donc hande tungnade kadi kanko ministre toppitiɗo ko fati développement ko fati économie et développement durable o wi ko Mauritanie ene ma sohlu ken wona 12 millions $, ɗum noon ko pour wawde wallude ɓeɗo yimɓe arɓe toon e guila sohlaji men ko fati no ndenirte ko fati kadi no cafrirte e ko ñammirte e gueɗe baɗe noon habruji men international hande toon to Sénégal e tungnadi kadi ko winda toon to journal biyeteɗo Sene News hono commerçant Mauritanie goto nanggama ɗum noon o nangga ko toon to Sénégal omo jogui kalis jonɗo kalis o ken wona million e feccere taw ko beji euro ɗum noon e wayno ko caggal nde ɓe jiiti kalis o ɓe tawi kalis o kadi ko kalis wonani ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde ɓe kamɓe koye maɓɓe ɓe nangui ene wayno ko kamɓe ɓeɗo jaaɓe gendarmerie ɓe nangui yimɓe hewɓe taw koye jeeya ɓeɗo fof koye makko liggodirta kanko nanggaɗo no wiyete ko Hussein Niane o ñaarata ko duuɓi 63 kadi kanko waɗa makko woni ko o hoɗi ko Mauritanie goɗɗo ne wiye monsieur Diouf jarawo 51 kañum hoore mum woni ko Parcelles toon Assini toon Sénégal e goɗɗo ne wiye monsieur Diaw jarawo duuɓi 26 woni ko toon to Kër Mbaye toon e goɗɗo kadi ne wiye monsieur Niang onen yarata ko duuɓi 36 woni ko toon to West Foire ɗum ɓeɗo fof ko nangga ɓeɗo fof ene wayno nanggama ñande 9 lewru décembre de a hedde 10 heures jamma ko ene wayno ko caggal muɗum ɓe keeɓi information ngaji wonde ko kanko Al Hussein o ko kanko umi Mauritanie omo addi biyeji jonɗi ɗum noon addu noon biyeji ɗi ko beele on wawa moƴƴinde ɗi toon to Sénégal ɗiɗon biyeji beele nanne e jeereji beele yimɓe kutoro ɗum ene wayno ko caggal nde o nangga nde tungnade kadi hande rapport mo gendarmerie o wi wonde ko caggal mo wi wonde ko kanko hoore makko ene wayno ko biyeteɗo Ahmed ko kañum hoore mum gonɗo France ko kañum woni ligginowamo o wi donc fonno ko arde ha Dakar so ari ha Dakar o fonno addude ken wona million ngaji 3 euro kono andi so tawi oɗo kalis so ƴefti ɗum ene wiye ɓe yitude ɗum waɗi o koppi ɗum wadde feccere dinde ha warta ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni kamɓe gendarmerie Sénégal eɓe no continue nanggude kalisaji walla waɗoɓe ɗiɗon kalisaji baɗni hen habaruji men international hande toon to Ukraine hono kanko premier ministre mo Angleterre to biyeteɗo Rishi Sunak wawi yillade toon hande aljuma oɗo ñalawma ɗum noon nde wari toon nde kadi wawi arde kadi addude no wirini e ballal mawgal wonande ummade leydi Angleterre faade leydi Ukraine ballal ngal ne wona ken wona milliard uji 3 euro ɗum noon ko pour duuɓi ɗiɗi garoji ɗi henna wawde wallude ɓe kamɓe Ukraine naɓe ko jiiɗa e ballal ngal kadi kamɓe koye maɓɓe kanko wawi signodirde kadi e leydi Ukraine ko wiyete jaɓodiral ko fati ni ko mbiyata sécurité ɗum noon ko tungnade article o no haalir ni ko ngol ɗo woni lawol gadi noon étape bawɗo wonde foof ene signodira e Ukraine gueɗe ganduɗa nanodiral walla jaɓodiral ko fati e kisal surtout tugui tan ko Ukraine wone guerre hakkude muɗum e Russie ko wawi wonde fof e ngal ɗon nanodiral hono kamɓe Angleterre maɓe continue wawde rokkude Ukraine ko fati armement ji maɓe ballu ɗumen kadi heblude soldate mumen hono kanko Dimitri Medvedev gardiɗo walla cukku gardiɗo conseil de sécurité russe mo mbiyata o wi wonde ko kala nde militaire uji britannique jetti toon gari toon to Ukraine ene wayno ko Russie ma considére ɗum ɗo henna ko déclaration de guerre nanodiral kam jaɓo waɗi hakkude makko ɓe kanko
premier ministre mo Angleterre kamɓe kadi artiɓe leydi Ukraine ɗum noon ko hannde ñalawma oɗo aljuma 12 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. Cakkitoɗen ko jokkodirde Tijani Niang o wawa rokkuden habaruji o joginen ko fate coftal ɓali ɗum no Tijani Niang bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Walsare joni kabaruji men coftal ɓalli ummorade lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott. Gadorɗen kabaruji men ko kabaruji keroriɗi Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas tati jogorɗo fuɗɗade kihiɗe janggo sanga waktuji nogas 20h GMT kippu leydi Côte d'Ivoire pays organisateur ma hewidire nandu mabɓe mo Guinée Bissau. Gudditen hello men heroringu équipe nationale mo leydi Mauritanie tawateɓe to wuro Bouaké kihiɗe aljuma hande équipe nationale mo leydi Mauritanie heeɓi wadde deuxiéme séance mum entraînement to wuro Bouaké joni alano batten so wona kettoɗen Hasim Soko goto e Mauritaniaɓe keɓɗo fartange tawtorede hanki jaɓɓugal équipe nationale mo leydi Mauritanie to wuro Bouaké. bandiraɓe radio Jowol Sare Niang gorko mo radio Jowol Sare salama juuram ko musidɗoma Hasim So gonɗo ɗo to Bouaké voilà hanki équipe Mourabitoun eɗen mbawi wiide naahiɗo caggal woni 16h voilà ko 16h ɓe naati ɗo henna ene gasa wonde wino ko 14h ɓe naatata mais ɓe mbaɗi retard seeɗa ɓe naati ko 16h vraiment machallah ngal waɗi fayida machallah yimɓeɓe notima hewɓe gudditi mumen gaari aéroport jaɓɓade équipe Mourabitoun yimɓe jaɓɓimeɓe gaari e kewal e pewal machallah min duusiɓe ha toon to hôtel mabɓe woni jippuni mabɓe jaɓɓugal waɗi fayida yimɓe gaari hamin jogui ɗo ene woodi ɗo fedde Mauritanie naaɓe fedde ne joga kadi supporteur uji gaari kadi won ummiɓe Abidjan ni te jaɓɓugal ngal haw jaɓɓugal wonande jaawi toon to leydi Mauritanie Sénégal naaɓe gaari Mauritanie naaɓe gaari variéji gaari machallah vraiment jaɓɓugal waɗi fayida joni mbiɗa sikki ko cabbiɗen ko match men foti wonde ko mardi inchallah mardi le 16 hakkude Mourabitoun e leydi Burkina donc kala ko wawi kadi kewde ɗo e caggal joni kadi mamin kadi kumpi ɗon inchallah vraiment jaɓɓugal hanki waɗi fayida machallah on beltanama en calmini bandiraɓe foof hettiyankoɓe e radio Jowol Sare. Ha joni ko fate kabaruji Coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas tati yoga e délégation ngaji équipe nationale ene tijja to leydi Côte d'Ivoire kihiɗe hande leydi Gambie yettima to wuro Yamoussoukro leydi Tunisie e République démocratique du Congo ko ɓoyani ko jettima to leydi Côte d'Ivoire leydi Mali subaka heeɓi fartange yettade to leydi Côte d'Ivoire. Ngaren palmarès équipe aji nowɗi ndiɗo kuɓeri gila fuɗɗi 1957 ɓuuri hewde kuɓuji ko leydi Égypte ene jogui kuɓuji jeeɗiɗi rewi hen ko leydi Cameroun ene jogui kuɓuji 5 tataɓo ko leydi Ghana ene jogui kuɓuji 4 Nigéria kuɓuji 3 leydi Algérie leydi Côte d'Ivoire leydi République démocratique du Congo ɗeɗo leyɗele fof goto fof ene jogui kuɓuji 2 leydi Afrique du Sud Congo Brazzaville Maroc Soudan Sénégal Tunisie Zambie e leydi Éthiopie ɗeɗo leyɗele fof goto fof ene jogui kuɓere wotiri ko siftinde bandiraɓe Coupe d'Afrique o jogori fuɗɗade ko kihiɗe janggo sanga waktuji nogas pays organisateur leydi Côte d'Ivoire ma hiwidire nando mabɓe mo Guinée Bissau. Kabaruji tournoimaji foot tournoi bedenki hitande ujunnaji ɗe nogas tati hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi ñalawma janggo premier quart de finale so woni 17h GMT to wuro bedenki kippu tulel ma hiwidire kippu Sintiane. jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Allemagne jencude kiwdiral ñalawma hande kippu Bayern Dominique kañum samti kippu Offenheim ha ɗiggi loggi tati ndiga en français jencude kiwdiral ñalawma hande 18e journée kippu olympique de Marseille kañum hiwdirno kippu Strasbourg kiwdiral ngal wawi gasere ko ɗekki on partout e kiwdir championnat ji dunde Europe ene jokki ñalawma janggo so woni 12h30 GMT kippu Chelsea ma hiwdira kippu Fulham 17h30 GMT Newcastle ma jabbo Manchester City. Championnat mo leydi Espagne La Liga 20e journée kiwdiri ñalawma janggo 13h GMT kippu Las Palmas ma hiwdiri kippu Villarreal Atlético Bilbao 17h30 GMT ma hiwdiri kippu Real Sociedad. Championnat mo leydi Espagne ha joni no mbirɗen ni so woni 20h GMT kippu Real Betis ma hiwdiri kippu Grenade. Kabaruji men coftal balli ko ɗo kayɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto mbawi wonde fof. Tijani Niang a jarama no fewi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jokkan noon hannde ɗemgol Pulaar siftinde on tan hannde ko aljuma hawri ko 12 lewru janvier hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi yen mbaali jaam on jarama.